assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe hande eɗen ngara wallodirde e bandiraɓe men yew bindiɓe eɗen ngari jokkande ɓe windande men ñandende ko faati e juulu meɗen tawde Allah walli en batti yiɗi bindi ngaren binden ko naftoro e diine meɗen mi wi noon ɗo ko turde no mbinomi on ɗo ko turde ko watte hen ɗo ko sujjude e leydi ko watte hen hande ko ɗum janggaten ne won ɗum toon e juuti wadde ganduɗa ko raɓɓi ko ha gaynen faami ɗo so ɓamtime koppi he ko kaalaten nani ɗum ɗo yen yiɗi hande janngude ɗo kala nde jagguɗa koppi ko kaalata hen sa turtima koppi he ko kaalata hen sa sujji e leydi ko kaalata hen ɗum ɗo hande jiɗɗen feññinande ma an juulowo o ay ɗo sa wi ay subhana ay poɗa subhana ay subhana mbiyata ay rabbiyal mbiyata ay azimi mbiyata ay wabi hamdihi gasi kala koppi nanga andu ɗum tan haalte hen wona goɗɗum ari ardi o ko awonɗo nani ay subhana ɗo haaɗi rabbiyal ɗo haaɗi azimi ɗo haaɗi wa bihamdihi ɗo haaɗi ɗum noon ko sa nangi e koppi he nani sa nangi e koppi ɗum jangata hen ay nani on jiide sa ɓamtima e koppi he nani ɗo mbiyata ko ay sami allahu sami allahu ay mbiya liman mbiya hu kasi ɗo ko sami ɗo haaɗi allahu ɗo haaɗi liman hamidahu ay sami allahu liman hamidahu ay rabba na poɗa rabbana wala ay wala kal hamdu ay hamdu ay rabbana ɗo haaɗi wala kal ɗo haaɗi hamdu ɗo haaɗi ɗum ɗo fof so rendi jeeyi ɗum ko koppiɗi sen turte nani ɗum ɗo tan gandata ceerta hen ɗone saɗen koppiɗi ɗum kalata hen a sujji e leydi ɗo ni ɗo
kon ɗo ko tan art kon ɗo ay arti subhana rabbiyal ay rabbiyal a'la mbiyata o ko a o ko a o ko la rabbiyal a'la ay wa bihamdihi wa bi hamdihi gasi ɗone sa nangi sa turi weɗe tan ɗo haaɗi ɗum kalata hen woni farilla mum woni naafila mum deke noon en paami hande en keɓi ɗo henne windande toko se raɓɓere nde mbawata naftorade e juuluma kaɗen ɗo turde ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi anange koppi mbiyata ko sami allahu liman hamidahu mbiyata rabbana walakal hamdu ko ni windirte sami allahu liman hamidahu ko ni windirte rabbana walakal hamdu ko ni windirte ɗone tukkade e leydi wi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ay ɗo ko subhana rabbiyal ay subhana rabbiyal ɗo ko azimi ɗo ko a'la wa bihamdihi ay wa bihamdihi ɗo ɓe ceerti koppi ko azim leydi ko a'la wadde subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ɗo ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ɗo noon ko sami allahu liman hamidahu e rabbana walakal hamdu an goto juulowo saabi sami allahu liman hamidahu mbiya hen rabbana walakal hamdu sa tawi noon ka julneteɗo so almami wi sami allahu liman hamidahu anne mbiya rabbana walakal hamdu on jiɗe ɗum ɗo woni windana men kadi garen ekkoɗende janggende mbawende mbasen jiiɓoyade hen mami artoy e mayre ɗum waɗi tan ko ha tan ganden watta binde gongol taw ɗo ɗiggi windane arorande kadi gattane mayre no waade e Qur'an arab ni arab o no windirta e pulaar o no windirta ha gandon no wayi ɗo ko way tan ko wi ɗon ko subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ɗo ko sami allahu liman hamidahu ɗo ko rabbana walakal hamdu ɗo ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi on ji ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiroɗon jangon ɗigga subhana